Babou. Ça va? Babou, ñalawma o de hannde kadi wuli. Hannde no foti ɗo balɗe nayi? 11. Dañi 11. Wonde cikkaano. Ɓe cikkaano kay. Ñaamde rewɓe tan jamma ñalawma kon ñaamo. Kono juul. Alma haalanma. E neɗɗo so wonde e neɗɗo, yo haalan ɗum ko woodi ko. Yiɗa daña caɗeele, accu ko njahata ko jamma. Babou, min mi dogoyat. Confirmé yimɓe mbaawa wiyeede yo mbaal lelaade, ñalla lelaade. Dogoy. Hannde ko mi dogoyo entraînement. Ñalla e kingureeki koora kadi kiira ɗo miijotoomi ɗo. Accu yaade jamma. Min mi tampi. Ñande fof wiya ma Allah ar, ma Allah ar. Ma Allah ma, Allah ko moƴƴi. Allah ko moƴƴi. Janngo de, Allah so ara e malayka e ngabbat. Joni payi? Mi anndaa. An won ko njiɗ-maa-mi naamnaade. Ko faati e njuulu. Njuulu? Ko waktu njuulu. An ka ngab.